Jam Allah wone mon, bandiraɓe, musidɓe, sehilaɓe, hettiyankoɓe yewtere men Pulaar e Pulareje, kala ñande dewo hoore biir ɗo e dental yiɗɓe malaɗo giɗo leñol. Sikki ala, kono ngoɗen wirude ni, salade aadi ɓuri firtude aadi. Bandiraɓam ɓe fuɗi nangue ha e hirnangue, rewo ha e worgo, yo jam e kisal Allah yetto on. Sikki ala e garti ɗo e tongode men nayi ɓiire Pulaar e Pulareji. Sa naati e galle, a nani joom galle o ina wiya, "So mbaɗi doge o, mi muuɗa cengle ɗe," ɗon ñallinani. Sa tawi waandu ina maayi e nder falo, andu wona heege wari ɗum. Jontaɗo yo soccoto, sabu mooso bettan. Sinno ko mawnude noppi woni wawde nande, mbabba fiyetaake nde doga. Duuɓi 17 ɓandu meeru diwti koldam wonti kaaɗi. So fowru womi naji, wata Allah waɗ e ma barke, so nawi tenkowo, andu heyɗani. So ndaddu ari ngori hirde, taƴam ɓeram waɗa coppi. Neɗɗo wawi wiide ko yo ɓiyum janngu, kono wawa wiide yo ɓiyum wano Seku Umar ni. Neɗɗo ina wawi segde resa, kono wawa segde jibina. Ngacce kam mi yofto ko konngol monaɗo. Mo reedu mum yuli, wondaka moƴƴere gese. Sayi, sayi, moƴƴi koye ɓuutaɗo, kono wona e demtiɗo ngesa mum. Koni ko o yooɗi, mali ko jombajo, kono wona gujjo. Gujjowo e baaloytoɗo, hayso jiiɗi laawol, jiidani fandare. Hoccude ko saami ɓuri hoccude ko werla. Mo ina ɓorta ko ɓorna, wappata ko liira. So ñaw naati wuro, fuɗɗorima docteur, ngun ñaw ari ko duumade. Mooso ko baag, kono so ñalli waali, foti hankadi hollede cafrowo. Gottiɗo gosi fotani fiirude joom suudu mum, sabu waɗani tufam. So ƴamgal ñallinani wallinani, ma haal ko ina wiye ittu. Jiilotoɗo mo waldi fotani habde e ɗoftowo mum. Wajere wakkande wurani. Gurɗo e lotgal fotani resndede musaɗo. Waawi maayɗo ŋooɓoowo ko lootoowo lohotooɗo. So puuyɗo yiɗiima, aanniima. So rawaandu wofaani, ŋuuraani, laaci mum yaɓɓete. So sagata remaani haa naange muti, ma tenku haa lewru yana. So tagoowo tagi, baylo waylata. So puuyɗo wiyaama yo ñoro, ɓooroto. Ngam joofnude, mbarkinoroɗen konngol mawɗo men Njaay Seydou Amadou, gorko mo Jiinge. O wi mo wiima ya ñaw huɗiima, mo yiɗan ma ɗum ne kay añiima, Sabu ñaw ko hoɗo bonna yahata nawraani. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo min njogori haaddude e mon e nder nde ɗo tonngoode nayɓiire haa sahaaji paaɗi so haajiiɗo Allah. Allah jaaraama, on njaaraama. Tawi kadi ko ɗo e dental yiɗɓe malaaɗo giɗo leñol gorko mo Goppu Maga. Sawtowol ngol ko musidɗo mon mo wonaa musiiba mon, Haadi Baal, to cuuɗi men Farndala Fuuta. Allah jaaraama, on njaaraama, kadi yo mbeltanaama e ñaagaade on yaafuya so won pergitte nanaaɗe heen. Mo yettaani sabaabu waawaa yettude Allah. Ɗum waɗi eɗen njetta, eɗen njaara musidɗo men Hamidou Ndiaye, gorko mo Horkaƴere, hooreejo dingiral jamma Bela hetto Mbela. Tawi kadi hannde pulaare, pulareejo men hannde jooganoo ko e deftere mawɗo men, jaayndiyanke men Hamme Amadou Ly, gorko mo Mboyo. Allah jaaraama, on njaaraama. Ko ɗo njogormi haaddude e mon haa sahaaji paaɗi so haajiiɗo Allah.